Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira. Momoɗon bi'eteɗo Abdul Kadir Abubakar inchallah andiraɗo be fasaha TV TM hedi je YouTube. Ngam majum hande Allah lamiɗo hoddiri hande bo mardani be video kesol dow ko larani téléphone Android. Ɗuɗi heewi a lara goɗɗo oɗo connecti o yiɗa appel nastamo téléphone. Ngam majum mi waddani lawol majum. Ta wati téléphone ma ha mode avion a heɓata connecto. To aɗo connecti appel waran sarke kugal ma je aɗo huwa dow réseau. Soyni dabare sai a heɓa wifi aɗo lowi simma hatton aɗo wati téléphone mode avion aɗo connecti be banni wala mo jonete lamba mara salo. To ɗo man bo ɗum probléme namojo fu bo mari wifi bana amiyel haɗɗoɗo. To nder téléphone mara je a jogi téléphone mara an moɗo lara am jottaɗo téléphone mara je a jogi a lardata be magel ɗo nder magel majum mi yiɗi mi holle paramétre wurta accu larugo video ji aɗo lara ɗo accu ko a huwata ɗo pat war nastu paramétre téléphone mara mi ami holle lawol ngol a yata a darnira ɗo majum. Aɗo connecti téléphone ma ɗo maɓɓiti a wata ngel nder mode avion amma bo mojo fu ƴewnete appel majum nastata kal téléphone mara je Android a waran ɗo majum mawta timmini a déconnecti ɓayda a warana maɓɓita ɗo majum. Mi tammi a fami. To bana mi wima accu ko a huwata téléphone ma fu war nastu yehu laaro komi haɓɓi hollugo maɗa. To a taskake bismillah nasta nder video majum bana ni men holle. To a taskaki bo nangu lawol maɗa mi bo mi nanga lawol am amma mi andini aɗo taski. Hidde ko e ngiya ndara video majum abonu ha chaîne amin je Fasaha TV. Hedi jungo ma nyamo ko bo hedi jungo nano mi mandaki ma hedi tema a laran tan ɗo waɗi zabone ha les be bindi ɓaleji ni a hosa a iya dow ton. To a yi dow ton a laran waddante notification iya dow notification nunguru a hosa je tut. To a hosi dow je tut ɗo ɗon hollata aboni kala nde mi waɗi video pat video man tawete ha chaîne maɗa ha téléphone maɗa je Android. Machallah nasta nder video majum banani taw mejiti waɗan video ɗo like ta waɗi like a partage video man yehugo yeso woɓɓe feere ndara video majum a yerɓa hediɗo a yerɓa hediɗo a yerɓa yeso a yerɓa ɓawo moy be moy pat lara video ɗo gorko be debbo mawɗo be pamaro kala moɗo jogo téléphone Android pat video ɗo ɗum je mako inchallah. Ma assalam momoɗon Petero Fasaha TV video mo mari haje application noyma mo mari haje compte TikTok monétisé jero yoba pat lambam ha les an mo mari haje hosu lamba worwana TikTok ɗo yoba amma se to min on créé ma compte majum TikTok ɗuɗa yobugo maɗa. Woɓɓe feere ɗon yoɓira ɗon créena himɓe compte majum dow boro sappo woɓɓe feere boro sappuje woɓɓe feere boro 5 min miɗo wanana yimɓe dow boro 5 amma jotta mi yofi non promotion 2500. To a mari haje a wara mi créanama compte ma mi monétisenama dala maɗa compte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi duniya be alahira. Momoɗon bi'eteɗo Abdul Kadir Abubakar inchallah bano mbiɗen mi wardani be videowol kesol dow ko larani téléphone meɗen téléphone Android. Na application en hosata noy ba ɗum sirri on nder sirriji téléphone Android. Mi yiɗi mi holla en woɓɓe feere ɗo andi woɓɓe feere anda bana en bo wi'a fuɗɗam video. Dedei irum ma tawan goɗɗo feere o connecti o yiɗa appel nasta téléphone mako taɓe ƴonamo o hosai appel man goɗɗo on ɓerna be ko nandi be majum. Mi hollete lawol ngol a tokkoto a haɗa appel fu nastugo téléphone maɗa ko da aɗo connecti ɓe ƴonima lamba ma saltako alwata bo téléphone maɗa ha mode avion. Mi tammi on paami. Ngam heɓugo lawol majum heftugo lawol majum habdu abonu ha chaîne amin je Fasaha TV ha larata video ɗo.
to a abone a ɓiɗana video man like. Yowwa to a ɓiɗani video man like a hosa a partage video man yahugo yeso. A wara nasta parametre telephone maɗa bana ni. Wala mo anda parametre telephone mako ha woni. To min da parametre telephone am da ɗum do setting. To wadu be hakkilo. To a nasti ha parametre majum a yi'a babal recherche ha dow haɗɗo. To a wari ha recherche ɗo nda a wara winda banni a waɗa C. To a waɗi C a wara waɗa A. A wara waɗa L. A lora a ɓesda L man guda ɗiɗi. To waɗi banni ɗo a lara nda wurtinante banni. Tammi a lari. En nasti ha fere. To wurtinan ma banni ɗo a wara nasta nda haɗɗo. A lari a lima 1 2 3 4 5 jego a wara nasta nda ha je ɗo. Allow repeat call a nasta ha ton. To a nasti ha ton foti wona a tawa jema ha dow ɗon dow je ɗo. Foti bo a tawan jema ɗo ha dow je ɗo. Ha dow je a tawi jema pat to a yiɗa tawugo to a yiɗa appel nasta telephone maɗa sai a hosa wara a ina ha je ɗo je les je fengɗo. A tawan ɗo ɗon nyifi banni. Premier ka a tawan ɗo ɗon nyifi sai a huɓɓa to a huɓɓi sai a hosa a wartira ɗo man ɗo nda ɗum haɗɗo. A tawan nda enoyin fere a tawan ɗon dow je ɗo kala mojo fu foti ƴone. To sai to a yiɗa a hosa a wartira nda haɗɗo. Ɗo wala mo ƴonete ha timina ko a huwata pat a wara itta a wartira dow je ɗo. Banni ɗo ko mojo fu ƴonete. To a waɗi dow je ɗo bo wala mo ƴonete. Ɗo on sirri telephone Android je hande je en giɗi en kolla. Mi tammi en paami. To a nasti a winda call banni to a windi call a wara a nasta ha je ɗo. To a nasti ha je ɗo a laran ɗon banni. Sai a huɓɓa ɗo. Banni man kadi inshallah on kofna mo ngelana ma heroji ɗuɗɗi. Ɗo on sirri je en giɗi en kolla hande ha nder telephone meɗen je Android mi wi mi hollan en. Ta jite abone ha Shenji Fasaha TV. Ta jite ɓiɗane video ɗo like. Ta jite partage video majum. Yaha yeso kala mo mari haje content TikTok monétiser fu bano himɓe fere ɗo create ɗum dow boro 15 himɓe fere bo boro 10. To min miɗo create dow boro 5 amma nyalde ɗo mi yofi ɗum en promotion. Kala mo mari haje pat a wara yoɓa boro 2 nden mi create mo content majum. Lamba am kanjum on ha lesɗo 694 77 13 90. To a mari haje content a mata ma wi'a mari haje content man. Amma to wala haje mimma mi wala haje a hosa lamba amma samma. Mi hofni on sosai.